jam to na ko magar ina do de e mayre may rondira ayana hendi nan ya ko ga wata ay ko fadde ko amasarin do han Demba Tchilal Demba Tchilal ye barande e onel da kale se mo nyama bo lel da yo bo nyama ko no fada ha bar na men gerdi ngol ina ambur obraji Allah television kono mino tuba be bana do murad subhanallah ko suka be jasagira ya ni leydiro ya anda ko hindi ya imbe ko en dogo dawar gasti yo jemma ala forare idoge ran kale ma di en dogo minan do kubur kabar ma jori be gerde ni ka de ha jori ko ni be jengaw ay be jenga ala television be wal do purkine han oh belle bani mi anda bom no nangara fi Guinée Bissau mi anda mi be ndo bana maganyaaji tuba maram dare wodu ko yasena era sumo ko shapale ijangi fedal kangali bala wala himbe Demba do ko galon ke sha sumo kankali baga wasumo wasumo ya wana ko Demba Tchilal ni do Jantuma be ngon jetta buy be tori wakilare be ngon jetta buy wona seeda ton kam kala no neddo fodi neldirde gandon kam wakilare nde rawa ina famdi eyo eden bangada an woppo do e do ligoro anan ganno don eminen ko jonto ko men jooj duubi sappo joyɗo Europe ɗo ala ko men go koni kono duubi sappo musidal dogima a perdi musidal yani adno boni lafara yara ko noon tigi minen kala ko ɗum neɗɗo ari larde de ko ɗum neɗɗo ari larde e jonno waddu yaayo taw ko ɗum mbayni nena mawɓe mbiya yo ɓiɗɗo teran ko ɓande o ko ɓiɗɗo gorko ko ɓande teran e yo ɗo fecci yo ko ɗon woppene awa minen kala men gari e muɗum men tawra mo huta nurru heɗade hokko bawɗen wadde amin ya rabbi amin Kurel yaltuno ɗo nane he aran taw mbo aran ɗo waɗa mira assurance social ɗum waɗo e ɗon liggoy ɗum ɗaɓɓo e ɗon ñaftan ka men
Io non puoi dire Seguranza sociale. assuranza sociale. Seguranza sociale. E io sicurezza. Demba kono yo. Guine coni. Guine coni. Guine coni. Non kam dom ho jomo yahi ron han di ara ini domanden kono minen don. E bay on jotto ranke tine do. Ya sal mi dimba lay min de jude boy badi bowle. Minen do men gora ni do. Lewru mumira minen borni men li gora gora ho de guiro. Sas bimi o macho ngago ya jandum bore monot non do boya boyo ko kale simbo fala enen kambe ko nodda maran biya ma kale minen do gara minen jurgi do didal ini bitini to ni bitini bitini murado mo bitini jo marani anne damin to wonde o haajon ma ay joni fayda ko ni wa ino andum mawbe be babaji meden di on tempo toro paya joni kala ko non taw wona alis boyeta fayda hettade bu ko haala maɗa karo bantaro kan kontarake ayi yo joni ko ɗum ko non Quando fuori finendo e ora voglio ni. Ora voglio ni. Ricordare un canale, aveva la modo come cargato ora va mi. awa kalnamo mi fala ligga kura lindo wi ayo wala no mi dabura ligge mi foro sera ko dum santa mi hanna cargato Magiro singing. Jangan. Udah enggak. Garbaria. Sara la worde No. E farma? No. E mi di una giorni al Cusmilana, pocanto mi vedo. Che? Calla non conosco cerca voi a parlare. Vai andando, e poi mi hanno con loro non può stare non ha mica di video che la mi fa serie di fa e dico che video la giorno lo dà gili muore di mingi ma buttare le giovani io andiamo a noi eu quero café com pouco manteiga. Pouco manteiga. Não é esse. Eu quero café com pouco manteiga. Não é esse. Não é esse. Eu quero outro. Outro garagem. Não é esse. É um defeito. Não. Ah, io guardo la musica.
Signor Cria, era un galão. Sim, era um galão. Sim. Ando me graça, ali café a cobi, café a tama. Dada. Aí café ranco de man. Não, tem que ser, que é feio com leite. Io ho un giorno di battaro. Ah, bom. Sim, um galão. Andiamo. ah, pode hanwal lo yama. Allora. Ah, jodo do me wondo. Bom. Demba Tchilal. Olha que não nada, estamos deixando o lugar. Vedo não corre bem meu. Ora o corre jam jati hoje. Mana? Ala. Ano ko horo. Liko Samaruka. Samaruka. Ah. Burai masuk. Berapa sih? Ali. Engkau merah sih. Merah sih. Ah. Berapa? Anu Kolda. Kolda. Ah, Kolda. Ah, Minandi non c'è. Ah, Samaruka. Kau kalau orang wajib buruh dia jual dan dong malunya. Minum, gini apa ni membat? Oh, no kawanan. Kasi ang buruh ang lang mo ya. Kami apa ni nak tahu? Oh, no, lawo sa mga bailan. Doon no nyama, kalau no ano nyala di. Ah, minum lah. Ya, ano nyam tu? Ya, sama nak be gondu mi dabe ini jano liga gatani ado. Kalau kemur ada wadang. Ah, wata mi do. Ano ni anda rai no be watta ni wada angkat weni hara wada ni ngapa buru ni o ma wada wala bira dan nanga ko nanga buru o hara ajuda ni sa judi kan yimbe be ngalo be jene do tikala anda kono wondo na wondo yo andi ka woni yo ay tido kono joni dara na wadi ni wada no ko dum kala ma e ko de kam Oh. Sudah mantan. Kono min de wara. na ay tido kono isu ya teman ko watani ko tangani boni tangani ha kono Mani membo inna wara lo. ko banana no kono o ilan kala ko watani musito kono no nyama do Minen ko ni membo ide. Ah, to ah mamel kam minen ton ko ni. ay o cafe do fi ay goro nyamir sano Bima minen to mamel ko men gol ba fara ko ni ne to. Ay do mamel han ko ni. e ala ni je be nyamir sani Nu ga min wadi ni je. ano wadi ni je ko no nyamir sani kala nyamir saki Bima minen ko ni membo. ay mbak bila da man tin ko wonde ni kan da yimbe be bay ay jo anga sin da yimbe be de bay ko amari an no timo bi da ko jo to tinna mo nyami do do ko jiida do ko kebden do yo en pot kono ya no sikku kono lampe e musik da be tentine ko ko haali la tentine ko mo hide
Kini montini mo nyamini sa moy makko koni mbo wirro mabbe kede ko nyandu ro mabbe ndu ardara Europa wona ndu mbo arani do na min ko milamto do bi yottido mi mumna do munni bido won ayne munni be kadi no ja andi ko bakkana do amen mo mi wallati o anda ga ko hono nyamete ko mi no walla mo mi halla ma ko be jero e mboro ya bay Allah hawde mi do jonno manti jonno mami walla awatinno a jogori yaare lamtinde bay wona do dum fuddaraade do ko forade do ko ayaw yandi yawdaaro dan to yo non joni mon ko de kala mo wi mo o romede wonno del golni am do dila do ko layani layde ha do dan to ni sa formol de am arno ta bay jonno ake wante wuli Mewanto kono e beda barama jaari gi am dabba noy kam ligge wonna heɓay ligge mettaji worɓe ɓen ka heɓay ligge woɓoraji ɗi no heewi wonna heɓay joni ligge min de ko ɗum mbalami de mbala fuɗɗude ligge ɗe joni musidɗo subhanallah kono waɗa men hoɗume ɓeɗa arake hide ɗum no waɗay ni ko kaɗa wonani a sikka bon diiɗa yimɓe ɓe jala idi ko ga araɗo ɓay ɗo ari ɗiɗo am tubakoɓe mbiya ko ñaw cosuɗa kono ga a ni warno a ƴatti ɓeɗo innani ride ko luɓara ko ɓuranimɓe ko neɗɗo ara joni sa ay waɗa ni waɗa qualification waɗa doyi haala gasi haala noon goɗɗo nanani ko tawata antu minen o nan ɓe ɓe mi innaɓe discours ko haala gasi ko noon lammeɗa kala ko goɗɗo ɗiɗina yo si joɗɗi ɗon ɓeddani kono kono noon joni wona ko tindine ɗa ko ɗum waɗade sa no ñembina ɗara ko weɗɗo sagari ma ñembina wona kala ko jiiɗa yo ñembinani wona ɗuma ɓe jaloye kono min no mbiɗon ɗon gaago ko tawanitto ɗo ride nde ɓuran ɗum ko ara ko so a falan kala ko a yimina koyngal ma ngal daroɗa ni ɗo yimɓe ɓe kewi o diɗa ɗum yimɓe ɓe jala kono si a ima ɓe nangama no neɗɗo mo finani ɓe nangama no neɗɗo mo finani min on le wona ɗani ɗo ari ɗo ɓay mi fintude gara ɗum ɗon ko gogi minen andi ɗum yo awa kono noon joni mino andi a faala ko leydi ɓe matti biroɗa goɗɗa sotnema ɗo yoni subhanallah ɗo yoni joni noon a wari min essa ɗo awa yo a jarama nako dakko ɗo wonɗa ha jimba ɗo wattake ɗo jimba ɗon minen kadi ɓe waɗane ɗaɓɓude seeɗa somin heeɓi fili keɗe on tuma ɓe daara somi yande ballon kam nan joni o kay harmala numéro ma on minen ɓe ɗonene ɓay minen kadi ko dakko ɗo ɓe waɗi woɗɗaka so ko wallidir golle ene foti haalidira musidɓe rewallodire ka ɓe binnanno kam ɗo kaaren mo waɗɗon adresse o moyyo fankanta ha no policiyaɓe nangiroyimi han taw mi wawa hollinde ngel kaaren telefone o wonno ɗo ko moyo ko adresse o won ga ha ko adresse o won kono noon a woɗɗaki ɗo de ha mi woɗɗaki kono muwede waɗɗa ko kabine a wawa e noddude so sikuti tan a wawa e noddude edi ɓedda yo ɗiraɗa o jaarigam asaya mi laara kono jarani ha mi yoɓoya o ɗaɗɗa yoɓanama yoɓanamba edi awa waɗa way woni ñamnande ok jarama o kono yewanama edi sa waɗani waɗani awa minoma fodde ɗoyano sono kala lesde ma a jarama nayi nana darinade maraji ande waɗi yimɓe ni ñamima wola
tay kertoɓe a woni dade lawɗa yo koko wandiya waɗi ɗum ni ɗum ko fof ko haalɗuɗam musidɗo men wandiya ɓe noon koni dugulaɓe sa nani dugu dabbune ko ɓe koryande ɓe paala kay ɓe ko paalaru tuba ko ɓe maɓe kabu verdiyaɓe ɓe susarande ɗum kono yimɓeɓe fof na gotum nanana pi kono ɓe ram an anande dade no waɗa dade an mi anda ko woni ma an mi anda ko nan ma gila bimbi an metti kala ko no mi anda kono non ko musidɗo meɗen fe wallani ma ko ɓe wallaramo ko tuba ko ɓe wallaramo ko tuba ko ɓe wallaramo sa yahano ɗo ɗo ko mi an yo wona a hewni an a waɗi ayyanno ɓe sukaɓe joni mbaɗi ɓe worɓe joni mino anda ko yettugol ɗum tun inde ɓe gonani an